Après cela, si tawii hiɗa waajaade jamaa o, wota tokku kay ko yaw gaɗɗo janngugol defte makko ɗen hino harmi. Moodi ndaara e ɗoo tooñe ɗen ko ɓe waɗi kon na. Hiɓe wiide wondema janngugol ka Ahlul Bayti hino harmi, meemugol defte maɓɓe ɗen hino harmi, waɗugol ɗum ɗon harmi. Ko ɗum waɗi si ɓe sifaa defte amen? Hiɓe waɗde kasetji, ɓe bonna men innde tun, ɓe yenna men, ɓe wowla piiji. Ko piiji ɗiɗi ɓe woni ɗon. Ko imma kamɓe wonɓe haɗde ɓe yimɓe ɓen janngugol defte amen ɗen, hiɓe janngude defte amen ɗen. Ko ɗum si ɓe heɓude ko ɓe wowla fii amen ka. Maa ɗum ɗimmun ɗum, ɓe alaa janngude men defte ɗen, parce que defte amen ɗen hino harmi janngugol ɗe. Hara ko ɗon wonde ko ɓe wonaa men ɓe fefinoto ɗum. Ko ɗin ɗoo piiji waawata yaltugol ton. Ko imma ɓe fefinoto ɗum ɓe tooña men. Maa ɗum ɓe duwaa tentade jamaa on. Kamɓe ko ɓe humpitii kon fenaande ngal mazhab amen. Mo ɓe ala, yiyana hoore mum fenaande. Kono ko honɗum? Ko hay kamɓe karamokooɓe, wallahi billahi, si ɓe arii men jooɗike haa sonko alaa, piyo alaa, men yewti. Mi sikkaa ɓe yeyta yottingol nelal, parce que ɓe naatay. Ɓe naatay. Musiɗɗo, ko dane ni. Ɗum ɗoo si ko dane, sa addi couleur ɗiɗi fof a ɗumannike, hara wonaa ko dane, a inni ɗum ɗoo wona e dane. Maasata. Goonga e fenaande yaadata. Kono honto senndinta goonga e fenaande? Ko tuma ƴettuɗaa piiji ɗin fof, jannguɗaa ɗi, peesindirɗaa. Sa janngii huunde wootere, a anndataa si ko goonga maa si ko fenaande, a fellitataa. Ko ɗum waɗi ko madrasa Ahlul Bayt, a yahataa e duɗal amen maa e nokkuure amen, ko tawata men alaa defte maɓɓe ɗen. Defte maɓɓe ɗen alaa ko men yetto maa kadi fii Lislaam, ko tawata men anndi, men rokka ma wolande ko honɗum kandi kamɓe kadi ɓe wi'i fii ɗum ɗoo. C'est parce que meɗen humpitii fof, meɗen a janngay fof. Nde ɗa inna goɗɗo ko fenaande woni, a adday dalil ma on taw. Holla mo, a jannga tawa makko kon si inna ko fenaande. Si min innii ma ɗon ko waɗi goɗɗum ka yaasi ka ko min tun wonnoo ton, a inni mi fenay, a addaali dalil ko honɗum mi feniri. Alay wanndi ko mi fenoowo. Haray hiɗen yewta ɗoo ko ko wiyetee albada. Ko wiyetee kon bada, ɗum ko feeñugol huunde. Jooni haray o yaafoto on hakke hakke, haray ɓe signali en ɗoo koko haalda, haray ko saa'i waɗa fii yewtereeji ɗin. Haray mi yewtii haa ɗoo, haray e jonndeeji men aroyayɗi, en aroya yewtugol kadi fii ko lutti kon, parce que hino ɗuuɗi ko dammbaa kon. Kono non, haray wonaa ñande wootere itteten fuu. Aayeeje wowlo fii Lislaam, haray ko hikma waɗata, ko doy, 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 doy o waɗata. Sa inni ko waɗaa kon gila duuɓi guluuje guluuje, accay ɗum ñande wootere. A bonnay ko wonɗaa e muɗum kon. Haray, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Ɗum noon haray en weltike, en weltanike Cheikh Ahmad Ba, yo Allahu ɓeydan e ganndal ngal, o waɗa en enen kadi ko noon ɓen fof waawi naftorde, naftoren aduna e laakara. Hay musidɓe meɗen heɗiiɓe ɓen, en torki Allah yo Allahu on waɗan ɓe muntiqul junuub. Yo Allahu waɗan en jonnde nden haforde junuubi. Haray noon, ɗo yo en jonnu Alhaji Madu Aliou en, maa ɗum Ceerno Souleymane en, ko wiino ɗen ko, haray en mari ɗo siɓɓe meɗen, ɓe sey ko ɓe tawɗen ɗo, haray ko Saoudiyen ɓe. Ɓe faala seeɗa, waɗana en hay so ko 5 ou 10 minutes, Alhaji Madu Aliou wattana en ɗum e Pulaar. Noon haray ko docteur Cheikh Al Tawfiq woni innde maɓɓe, ko Arabie Saoudite woni ko ɓe ɓamori. Haray ko ɗum ɗon haray on yaafoto. نستقبل الشيخ بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يسعدني أن أكون بينكم، وهذا من نعم الله أن أتشرف بخدمتكم. Ɓaawo juulugol e Nelaaɗo meɗen Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki ɓe tawi ɓay ɓe ari ɓe tawi ɗee geece ɗo, ɓe tawi hino wela ɓe ka maa ɓe yewta en seeɗa. Haray ko ɗum ɓe faalaa yewtude en ɗo seeɗa e yewtereeji maɓɓe. التاريخ يعيد نفسه، فلقد خرج الإسلام من مكة، وخرج قريش من مكة ليحاربوا الإسلام، فذهبوا إلى أفريقيا واحتضنهم الأفريقيون، احتضنوا الأنصار الإسلام ونشروا الإسلام، ولم يقبلوا الأكاذيب التي قالتها قريش عن محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Seeɗuɓe ɓen ɓe maaki ko non woniri. Islam ari Makka. Islam ari ka Quraysiyankooɓe ɓen. Kono Islam ko honɗum waɗi? Islam immi Hijaz, immi Makka, yehi Habasa, ka innetee Éthiopie ton, ka indi Bilaale. Haray ko ɗum ɓe fuɗɗi yewtude. رئيس حبشة لم يصدق ما قالته قريش عن الإسلام، وها هو التاريخ نفسه يعيد، حيث يخرج الوهابية من الجزيرة العربية لكي يشوهوا صورة الإسلام وصورة شيعة أهل البيت الذي هم تبع لرسول الله صلى الله عليه وآله. Ɓe maaki ko non woniri taarikh, histoire on soono kala artay. Nelaaɗo, sahaabankeeɓe maɓɓe ɓen, ɓay ɓe immike Makka, ɓe yehi Habasa. Hooreejo Habasa on, lanɗo Habasa on sumaati, o jaɓaano konnguɗi heeferɓe ɓen. Ɗon anndi ɓe imminno fii yahugol bonnoya innde julɓe hoɓɓe Nelaaɗo ɓen. Lanɗo Habasa on o jaɓaali, o werni hoɓɓe Nelaaɗo ɓen, o teddini ɓe. Ko wano non hannde kadi, Wahhabiya, ko inneten ka meɗen As-Salafiya, hiɓe immaade kadi Saudi, ɓe yaha Afrik fii bonnugol innde Ahlul Bayt, bonna innde jokkuɓe Nelaaɗo e famille Nelaaɗo. وكما عانينا نحن في الجزيرة العربية من أفعال الوهابية وكذبهم الشديد على مذهب أهل البيت، ستجدون أنتم آثارهم. المشكلة الحقيقية أن الشخص إذا جاء من السعودية إلى أفريقيا وقال أنه من مكة ومن المدينة صدقه الناس لحسن الظن فيه، ولا يعلمون أن أولئك هم أبناء بني أمية الذين حاربوا الإسلام. Seehujo on maaki wondema ko non kamɓe Saudiyenɓe ɓen hiɓe tampude honno yewtereeji lorraaji wahhaabiyanke wonɗi e waɗde ka leydi maɓɓe ton. Ko ɓe anndiraa wondema sirkuuji, bid'aaji, fenugol fefindoo e Nelaaɗo, fefindoo e jokkuɓe Ahlul Bayti. Annden enen kañum kadi ko wano non Afrik tampirten, wonɗen e tampirde lorraaji maɓɓe, hewta aduna Allah on fow. Ɓe mawna Sayfo Jongo maaki ko waɗi non honɗum tentinii ka meɗen Afrik. Si goɗɗo yehii ka meɗen, tawi ko Aarabeejo, ko iwruɗo Makka, maa ko iwruɗo Madiina, ko o wowli woo ko wowli, en jaɓay mo, en alaa, en yi'ataa ella e makko. Ko sabu honɗum? Ko sabu sikkugol makko, sikkugol mo ko aaden moƴƴuɗo, sabu innude wondema ton ko ardun nubuwa, ko leydi ko ɗon Nelaaɗo iwri. من خذلان وفضيحة الوهابية وعدائها للإسلام أنهم إذا جاءوا إلى أفريقيا قالوا للناس: كونوا نصارى ولا تكونوا شيعة. يعني ابقى على أن تكون نصرانيا على أن تكون من شيعة أهل البيت، مع أن شيعة أهل البيت يوحدون الله ويؤمنون بالنبي ويصلون الصلاة ويقيمون الزكاة ويؤتون الزكاة ويقيمون ويؤدون الحج. كل الذي يؤمن به الإسلام أهل البيت وشيعة أهل البيت يفعلونه، ولكن لأنهم ليس همهم الإسلام، ولكن همهم عداء للتشيع ولمذهب أهل البيت. Ɓe maaki, honno si tawii wahhaabiyankooɓe ɓe iwri Hijaaz ton, ɓe yehii ka Afrik, ɓe yottinayɓe jamaa on, hino ɓurani on ka wonon annasaarankeeɓe e dii yo wonu atba'u Ahlil Bayt. E tawde le, on no wahhaabiyankeejo, en tant que wahhaabiyankeejo, on atba'u Ahlil Bayt mo woni innude wonde mo tawi yimɓe ɓe jokku, o hajjay, o hooray, o ittay zakka, o ittay homsu, o honno awqaatu on, o juulay waktuuji ɗi, hiɓe jogii juulirɗe, hiɓe jogii piiji ɗi fof. Kono himo wakkili jamaa on jokka katolikiyaagal maa jokka anngal diina e dii yo ɓe jokku madhabu Ahlul Bayti, madhabu goongaajo on. نصيحتي لكم قبل أن أختم، لأنه ليس وقتي إلا تطفلا وشكرا لكم. نصيحتي لكم أن أي كلام تسمعونه عن مذهب أهل البيت كلاما باطلا لا يقبل العقل فاضربوه عرض الحائط. ومذهب أهل البيت مذهب يعتمد على العقل والمنطق والقرآن والسنة، ولذلك مذهب أهل البيت هو المذهب الوحيد الذي صمد إلى يومنا هذا من غير مساعدة الحكام أو الظالمين أو الأموال، مذهب يعتمد على الله وأهل البيت فقط. والسلام عليكم. Ɓe maaki, haray ɓe tori yaafayee e juuɗe meɗen, tawde ɓe alaa waɗutuuji heewɗi, kono ɓe tawi kadi ɓe waawataa arde ɗo, ɓe ronka yewtude en. Ko honɗum ɓe nasiha maɓɓe on, ko ɓe yamiri en? Wondema fii Ahlul Bayti on, ko en anndu wondema ɓe wahhaabiyankooɓe innetee kon ka meɗen salafiya, ɗuuɗa inɗeeɓe, kamɓe honno fii maɓɓe on fof ko woɗɗingol jamaa on e Islaam, woɗɗina jamaa on e goonga, woɗɗina jamaa on e diina timmuka kan, ɗum le ko madhabu Ahlul Bayti. Ko ɗum si waɗi ko madhabu Ahlul Bayti, ɓe etinoke, ɓe etike haa ɓe ronki fii yo reɓugol madhabu Ahlul Bayti, kono ɓe timmintaa reɓugol Ahlul Bayti. Sabu ceernooɓe ɓen ɓe fuɗɗoriino ko Allah inni, "Wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun, walaw karihal mushrikuun." Allah o timminay annoora diina makko kan, diina makko kan non ko honto ka woni? Ko minar rasul ila ahlil bayti, ko immorde e Nelaaɗo rewi Ahlul Bayti alayhim afdalu salatu wassalam. Haray ɓe wayniti en, ɓe tori nganto yeru ɗi waktuuji meɗen ɗi ɓe ƴetti ɗo juuɗe meɗen hari, yo اللهم صل على محمد وآل محمد. On jaaraama. En weltanike seyhuɓe ɓen. نشكر فضيلة الدكتور الشيخ توفيق حفظه الله وأعانه وأدام ظله على نشر الدين ونشر مذهب أهل البيت وإيانا. En weltanike ceernooɓe ɓen.